Salamu alaikum. Bolonda. Salminio. Kiyeru ki wankadi milandi kese tahi dunge jang ki hida do. Ami fe inde do soto. Soto. Mushito mo. Nduda andude. Nunuodi andubela. Wahande mi fe inei talol. Talongol. Ko hakunde. Bundo goto. E pahojo goto. E bobo jo goto be weldu nonon ko be tato kala ko be yarata be yaadai be nabi de hakunde mabbe moya be weldi awa nyande go ay mawdo no don no mari jiwo feundi do kenji won go laba e be tato no be fala awa be watti argol bato mawdo wallito mo wano jangol so por wadi be yaabe so ko nayamo awa remu gol ari be yaabe remu nayamo be reena nayimo a gesama benda tawta e arta yehri no e be wotu ndirama wonon daw fonu andi be bobo jom bobo jom undo awa ye ha nyande go jom tay fewndi be nandi mo tay ko goddo ko noarno do no mari jawdi jawle hewle ei ko iurudo ero bayawari o hindi mo fala on jiwo yon inni salaki ono be wandi be mo yoti de wobbe mo tan ini nokko ay mawdo babe makko tigi e yuma makko landi mo ko hombe woni be woni be bolonda on fono andi be be aray do be wendo e men be nabi de men me inni awa joni miden fala yudebe ay non ben ko be woni bundon ko be woni pahojon ko be woni bobojon o noddi be bayo ne la nibe nene makko e baale makko inni kasata be inni kasata do menen andi fima woni ko no ko mi wona ita ka dewga to wakila ngodo jango mi ka makko aduna o fo huto toy mi yida mini mira mi wonoita beni awa beni awa joni beni bendara ito goddo go wawa do mo jittude harnaabe do hakkunde tato woni dum gasata o wi konko don awa lutti kut o wi konko don awa bundon bobo jombe e paho jombe nelani be a ben fo ay be ari e inni joni mi yo debi amengo mai non haldi de jiwa mengo fo ngini do yidi bele ko goto wata mo jettude subane en don waawa mo jettude ara ella wadali ara ella wa ala ara hawre wadali bondo ngini ko mi bobo jong ngini ko mi ho jong kadi ngini ko mi be yeddondiri e be yeddondiri tay mawbe diwal no ton karmo ko be jango be waawbe nyaawa be inni joni hakkunde ɓe ɗo tatol ɓayi ɓe yeddondiri mo kala maɓɓe inni suɓiki joni ko en firtu dewgal ngal debbo inni firtataake en firtata gasowolan ƴettude wo ko ɗo ɓeyni joni ɓay ɗum ɗo wata wonde ko matum ɗum ɗo lawol goo ala joni ko ettotoɗen waɗen ko hen daaru kala muñiiɗo e maɓɓe nanɗo leydi yonno yamiri si on ɗon feƴƴini wonɗo wata mo lontagol kallama tiri awa ɓe landi bunɗon ɓenni bunɗon inoɗo jiwo a inni hiɗa faala bobo inni no faala ɓawo inni no faala jonno hakkunde moɗon onon ɗo tato no sattanime min inni min okkima ɓeeɗa inna e monoto min inni min okki bobojon ɓeeɗa kadi ɗiɗo mono min inni min okki ɓawojon onon ɗa ɗiɗo monoɗo ɗon o honno wawato min wallude ɗo ara yawre wo waɗaali minen makko ba min kadi ara e hutondiraaɗe ɓe inni bobo ɗo inni min on ɗo mi accata miɗo faala ɓaho kadi inni min kadi lam faala mi accata awa ɓunɗon inni min ɗo lam faala e ɓe inni man ɗo lam faala ɓe inni joni ko hunde wotere muñiiɗo e min wo on ɗon min wallidiray o tawte ka bolonda diwal ka ara kala si haji waɗi ko kanko sendata min okkimo ɗum ɗo si
kongol ari ko kanko yawtita ko wi wo hedditi ben ko du watta bawo jo ngini min do ko jiwa mi sala bawo jo ngini ko ni bondo ngini ba hinna yo awre wadu be do fo be po bondiri be inni goto e mabbe accata ning on jun sai tun hi don andi ko wodon ko wonga awa mi do wayon tawtude min mi munyo bondo munyi ayo bu munyike nan do diwangal nelanimo ayo ari nan do diwangal immimo yan wana tana am bundo on so bindi nama hakkune tato jiwa koto be a fulu to be mi munyota ko anga inni am munyoto jo no ngender munyal mangal min fala awa si fegge yan kallamoto eno non min minawi mi ronki kongol an no satti ko hewtan gila dono ya woni takko sai ari mi fe ini ka woni lando on kadi yawri no aba yil to to den a bun ka bobo jonda e ka paho jo yil ti ti ton be inni jodi min lando ti wanga o inni on do dido yon subo hombo wata munyana de oya munyi do ya oya wo munyani do ya wo mare o taw da lanka la muga goto inni o paho inni o bundo inni o paho inni o bobo inni o be inni joni ama do sarti lanno dira e hore ko lanno dira kon tawa joni ko honno warrete ay kun gono ton ay kun toko sun ki kun fonna kun accata kun andi be ma andi kun mari hakki kun hari inni joni tay goto e mabbe wata munyaade joni inni ko dum don tuwata won so din so wala joni hakkunde ma e wadu urundare urnem innen goto e ma suba ha be addi urundare ne be hurninde be hurninde de talli kala ko subino don de yaniral don be ni joni ko honno enni o bogo inni mimmi ko wawata mi accata mi fala ko min inni la fala mi jidi o mena yehi mi weldi mi haldi fa hojon inni min kadi mena yehi mi haldi mi waddi ha mi yidi ndira hore ni be ni joni on do mi anda hon no watte de o gangal ko ngal firte ngal ron kala taade de bon inni dum do wata wonde hande ko hande sedigal amengal do ko matum goddo e mabbe ma wana subade min non mi subota ko baytus mi inni ko bogo jam mi fala paho monantola mi inni ko paho jam mi fala bogo monantola mi yiɗa toke ɓernde won hakkundeji amen sakko jango min hersinduroya min yiido e no fota mi fala ara si min yiidi ara teddungal no woodi gila law ko ɓe wallitime ɓe inni awa joni goɗɗo gono ton moko ba accanaɗo o gonga tun o haala ɓay o hewti o nenanama o inni ko honndu waɗiɗo ɓe inni a jibilibi men jiiɓa men jiwta men annda ko honno min jirtita o jibilibi jiiɓaɗo jiwtaɗo ɓe inni joni ya wallu men darana men feere an kadi ɓayiɗa ɗuuɗi feere da haala gonga sa woli gonga ara fo no andi gonga ko gonga ɓe inni joni wallu men ɓe inni awa moɗon inni ko jam wona tana jibilibi liɓama hakkunde jama jama on fo galɗi ko honno jiwtirte e bakano jiwtire hakkunde ɗiɗo e hoore goto ɓen ittu hakkunde ɓen ɗiɗo innen ɓeɓe nangodir ɓe jogodiri wawɗo e mabɓe bo on no yadata e on goto ɓe fala ɓayle en ƴettata aaden goto okken aaden ɓe ɗiɗo aaden ɓe ɗiɗo yadata e aaden goto ɗum dewgal min nanaka ɗum ɓe inni awa ɓe inni joni ko bobo jon paho jon koɓe nangodi awa wolondan fo unni tirren ka yimɓe bobo jon ɓe gari wontiri ɓawo bobo yimɓe bunɗon ɓen kadi yimɓe paho jon ɓen kadi artiri ɓawo bobo sewno noon ɓe nelana ɓe inni hande gero wawata latade lanɗo leydi on feƴƴini jon noon
ayon no ve ini de are be inni a ko jango na tana soto lando lando ngado fe indi ko innu no kala munyido munyido jettu ko jiro wala e kalam munyi be ben fo non ko bundo o hande gina hande lando innu no ko kanko lamoto kanko lami e o lando bundo e uti kalam la don non lando bundo lo yandana inni lando bundo hono onon kadi kondu wido enni a ko meccino be don ko ha joni ko don be woni benni emi joni ko handu fewuji do benni a moko baawon mawdo halo gonga inni be hondu be dare no be tirra folo do ko on wiyaata tan dem bon be waata jittu de aden goto o kinga aden be dido be waata jittu de aden be dido ade okkembe okkemmo aden jokoto emi dum no waata wonde benni be mi joni aw ko be nangoni a be nangoni ama bay be nangoniri o wajo wondiri da a hojo wondiri da be jogondiri be haylindiri o kala hayla o ya ha be sikka on non pita ma kolle o dara jukka dar ko be fofa don ha gadi be nangoniri be nangoniri kay be haylindira don ha be sikka ha hawa joni libay joni no yildonirno wala kat kalam be ronka be piri don no nyalla nga petu ay ko be nangondirno ko gila e fna be piri ha yaran sara ba ki fer hay be ko juli be julo e ar be nangondir be piri don kadi ha be helnir kono ay do ko ha to sin inna ma ko balon o ma ko do marka sin marka ka ma ye heti rodi ka diri non ha sako ko tako ko futuro yonata don ta nibbi yewdo do e inni joni be hay goto folali o en dumanno o fewno non dum don ba hojon kan nangi bobojon heydi hayli ha be sikki a bobo libayjo bun ba hojo libayjo no jettuno bobojon o inni o pir bobojo welti walli mi kaleedi so jo wadi yarsa heewi be ni joni a bobo jom o kanko kani o kanko wabi o kanko fool o gila do o kanko bobo je yaade o yo mo be fala be fo a bobo je yaade je won ba ho jom kanko o lutti gollangol lando bundo handi si ari o kanko gollata o da edde je won a wati ari si fadin non jibi bi liba ma sifa dun no hakonde jama ko yo sube ko buri mo jube lo wana yo sube ura to ka bonde no anda ko honta yalto ita lawo singol ari awat tani itinni hala pula bade yo de sifa mi wassalamu.